weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mbaña to windinga to feeralla to dabbe to dabbana to haymedata to mbahe to ñaabina to jawaldi to gurel cooga to hijaja to tampi daro to burguduna to atena to lewe to buubu awdi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diaba Sow to beelila gawdi wuro nayyi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abdourahmani Dia ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to Darel Barka ha to galle makko PK 8 naccode ko taari ɗum kala en jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Wula Bilali Messoud kañum woni hoore jaagoɗo leydi Mauritanie aseta hande o yettima to haya e nder leydi Mali nayimo toon ko tawtoriyede inauguration ko fate barrage woni uddo biteɗo barrage Koyta to leydi Sénégal Serigne Bassirou Mbacké gonnoɗo ancien procureur de la République hoorejo leydi ndi suɓimamo ardinimo catala bitegal OFNAC to leydi Mali fama ɓe kolliri tigui wonde forces armées malienne ɓe kolliri ɓe kepti tonuji kewɗi taw ko gawri ɗina tonuji gawri noon ko yimɓe guure tawateɗe e falde ko yimɓe guure tawateɗe e nder falde cercle biteɗo yuwaru kañumen ndendinannoɓe ko ndendinanno jihadiste en ko fati e zakat to leydi Nigéria ko suka étudiant bannoɗo windande mum e hello mum Twitter hello mum weeyo omo ñiŋa hen joom suudu hoorejo leydi ndi tawane wonde natala omo holli tigui wonde joom suudu hoorejo leydi on joom suudu Mouhamadou Boiri biteɗo Aïcha Boiri o hollira tigui wonde ɓuttiɗi alay saago ɓuttiɗo saabu wuuri ko jawdi miskineɓe on portinomo plainte ko nangganoɗo darinoma yeeso ñaw woppitama aljuma hanki to leydi Burkina Faso terroriste leydi Burkina Faso ɓena seɓetiɓe ɓe mbaɗi vidéo e nder vidéo noon eɓe menace wonande kay population tawateɓe e nder leydi he ha tengtito rewo leydi ndi saabu kay wideɓe ɓe notitima e noddago laamu ngu ko fate yiilade ɓena wiyeteɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie to leydi Guinée Conakry Ibrahima Kassouri Fafana gonnoɗo hoore jagorɗe e saaha laamu Alpha Condé o heeɓino liberté provisoire e saaha kay famille makko woni e beelam yidde jaɓɓademo ko ɗon procureur de la république wi loppeda o yaltata wonati waɗi appel e oɗo saaha joni o heddima e nder kaso to leydi Indonésie toon ko yerɓande leydi yerɓi toon to ila biteɗo Java yerɓande nde noon magnitiga muɗum ko 5,7 sur échelle de Richter bisimilla moni ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune jaadinde balwala danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewji ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fadde 19 rafin yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafin yalta e ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde 100 rafin yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede e kala leydi tawa kadi ko bawɗi firtude dabruji e ɓeydude arsigaji ceerno Djiby Sy ene yawrata ɓen sagataɓe ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune bawɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko wonen nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal ɓen yiiɗi waɗnede listihara ko 4 mbuɗo waɗirte wonande wonɓe Sénégal e dendagal e ɗel taari ɗum kala so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɗɓe noddude kalis waɗnede listihara mo jogui numéro weevo ko numéro orange money
mbatta ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e ñalawma hande omo tawe nder leydi Sénégal e nder ñalɗi ɗi kala o tawte koto wuuro men Galoya e nder galle Jula waddani radio Galoya ngo kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy nder leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe heɓɓe to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilene mum kala to neɗɗo wawi wonde so Dakar so Tamba so Matam so Ziguinchor to mbawɗa wonde kala nder leydi he e to mbawɗa wonde caggal leydi kala so tawi on pamodiri omo wawi noddema leɗɗe ma o haalanma no kutortoɗa ɗum ha no hannirta ni yetto juuɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum kadi wonde e oɗo saaha joni base makko tawateɗo nokcoɗe ne golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko miñi ko laaɓɗo reedu bawɗo golle ɗe ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 00 222 mbaɗa 32 62 04 99 walla mbaɗa 46 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo fade makko. fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teyya hewɓe ceetima gila tan nani gorel teyya mbatti yarde ɗuma ji hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde endama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena gorel teyya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwre kento koridinoro way kono ha ko wargani a wulno ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site internet mo gorel teyya janggana hoore maɗa mbatta ko www.gorelteyya.com sa yiɗi hebde tonggode gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00 221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boy Niassa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sokawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel teyya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique eɗen gone hoyre-biir tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie putorɗen to Leksey ba gorgol joɗima toon asata hande o to mairie
wuro ngo to mairie wuro Likseba gogal joɗima toon ha Batu taw ko Batu départemental ko fayati kay e dendagal cadre yi tawateɓe jeeyaɓe département de Likseba gorgol nguna Batu noon ko fati keɓugal yidde jaɓɓade e bismade horeji leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani tijjaɗo to kay hayɗi ha to fumo guileyta ma en ketto hen cimtolo musidɗo men sehil men ceerno Babi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah. tati lewru bowte hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yuɓɓinama réunion départemental to commune Malick Seyba tawi koye gardugol maire mbo Mouhamed Demba e tawtorede cukku makko Mouhamed Semmam e tawtorede préfet wuro ngo e birgal gendarmerie e tawtorede DGNR Thiam Amadou Tijani e tawtorede Kane Abdoul Wahabou e tawtorede ɓen arɓe représentude guure mumen woni arɓe notanade guure mumen tawi ko ɗen guure tawteɗe e nder département mo Likseyba tawi woni mujibu ngoɗon réunion ko gam heɗlanade jaɓɓade hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani tawi ko tijjade ñande arde 5 lewru bowte to capital régional di gorgol Babi Likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe hande diine ma Babi Sy FM Likseyba gorgol golle ma jooɗi peewi ha joni koye on fannu keddoɗen ñalawma hanki o aljuma hanki caggal kay juulal takusana to e Nouakchott to lamorgo leydi Mauritanie to galle biyeteɗo ancien maison de jeune jooɗima toon Batu nguna Batu noon ko Batu ɓen wiyeteɓe cadre uji jeeyaɓe e département de jeeyaɓe e nder région de gorgol nguna Batu noon jooɗima toon tawa kadi nguna Batu ko ɓe mbaɗi ko wiyeteno annama conférence ni yidde famminde yimɓeɓe ko fati e garala woni jaɓɓade hoorejo leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani tijjaro to gorgol to kay hayɗi ona conférence noon ardi ɗum walla mbiyen nguna Batu noon addino ɗum ko hoorejo parti landa wiyete ka INSAF woni landa laamu ka wondude e acci Abdoul Wahabou kañum woni fédéral wondude e on biteɗo taw kañum woni président du conseil régional hamo gorgol ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni Mohamed Bilali wula Mesoud kañum woni hoore jagoɗe leydi Mauritanie aseta hande o tati bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi o yettima o jaɓɓama to wuuro wiyetego Kayi ene tawidira leydi Mali o addimo to noon ko tawtorede ko fati immigration on barrage woni uddo taw ko mbo mbiyata barrage koyta on uddu noon woni on barrage ko catala bitegal OMVS woni organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal kañumen mbaɗi ɗon golle o yahani goto noon omo yaadi seti timmuɗo no fewi eɓe o yaadi ɓe ne tawe hen Mohamed Salem wula Merzou kañum woni jagogal kalfinare ko fati e gueɗe caggal yiɗi e jokkodiral leyɗele wondude e ministre du pétrole Abdel Salama wula Saleh e woɗɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e ɗemngal muɗum to Roma to leydi Italie o arti o jofti jamma aljuma hanki o e nder Nouakchott lamorgo gendi makko nawnomo to Italie noon ko tawtoriyede Batu wattogu jeeteɓiyu woni 8e sommet taw koko mbiyata dialogue méditerranéen o yahani goto noon omo yaduno e sete timmuɗo no fewi e nder ɓene tawe hen Mohamed Salem Wulmerzouk ko jagogal kalfinade ko fati e gueɗe caggal leydi wondude Ousmane Mamadou Kane on ko ministre des affaires économiques et de la promotion de secteur productif wondude Abdessalam wula Mohamed Saleh on ko ministre du pétrole des mines et de l'énergie wondude Ismaïla Wul Cheikh Ahmed on ko directeur cabinet du président de la république wondude Zeynabou Mintou Eli Salem on ko ambassadrice joɗaniɗo leydi Mauritanie to Roma e Talla Ousmane wondude Hussein Woulanaji ɓen ɗiɗo ko conseiller à la présidence de la république wondude e biteɗo El Hassan Wul Ahmed ko directeur cabinet du protocole d'état et délégation Joma Ngalouji woni des hommes d'affaires taw koye gartugol Zeynil Abidine Wula Cheikh Ahmed kañum woni président de l'union nationale des patrons di Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landaji dawrugol lundiyankoji kewɗi woni opposition ɓe mbawi joɗade kay miccade gam yiddere ndinde doole mabɓe e peeje mabɓe kay beele ɓe mbawa ɗaccen haqqe beele ɓe mbawa tafde ko wiyete tigui coalition walla alliance ɗum noon ko yidde jogade doole e sembeji
sunguji kewji no feewi e sunguji tijjari payidi kaya ɗum noon ko beele ɓe mbawa dartade landa laamu ngu e yaadiɓe muma e ndera communiqué mabɓe noona e ndera komaɓe ɓayino e ndera communiqué he noona ɓe goytima hen ko fate gonka leydi ndi e oɗo saaha joni hewde ɗum mbuñari woni corruption ɓe erima kadi laamu ngu nde nanggue taw ko nanggue gañgañalde woni e kala saaha dilli dallani foof nanggue e seppoji waɗoɓe seppoji mumen kala saaha hollirde ko woni e ɓerde mumen taw ko seppoji jamma e miiji nangueteɓe ko wayno sebu nanggue sakkitiɗe ɗe ko wayno ɓen nangganoɓe to Nouadhibou ha to babaɓe ha to Dioula taw ko seppunoɓe ko fati e hollirde sunari mumen e mette mumen e 28 novembre ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe ndenka e kisala wuuro nakcol lamrugo leydi ndi ɓe kolori ñande alkamisa ɓeni ɗo wonde ɓe nangui sagataɓe ɗiɗo wuyɓe helnoɓe bureau taw ko bureau échange woni to kalisa weccite to kalisa nultirte ndera capitale e nder nakcol lamrugo leydi Mauritanie joom on bureau noon d' échange o joyino tigui o joguino yino plainte makko ko adi ɓeɗo ɗiɗo nanggue taw ko plainte contre x wonde ɓe gujjana fodde 70 million taw ko haalisa ogoya ɓen sagataɓe ɗiɗo noon warnoɓe kana guyka mbiyama tepa ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena Papa Ali Niang ko jaydiyanke d' investigation mo leydi Sénégal tawteɗo oɗo saaha kala kene wona joni balɗe nogas jeegoma e nder kaso o holliri noon o natini gueddere ñamde woni ko wiyete grève de la faim e nder kaso mo seebi kotona to mofta to o holliri noon ko yidde hollirde mette makko kono e nanggugol makko o holliri tigui wonde o nanga ko dowa gañalde Christophe Deloire on ko directeur général reporter sans frontière woni directeur général RSF e yimɓe terɗe taw ko membre uji ngal ɗo catal bitengal CAP woni coordination des associations de presse ɓe jeehino juuroyade mom e salmindemo tokkaso mo seebi kota toon ñande alkamisa ɓeni ɗo 1er décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi siftinde on noon Papa Ali Niang o nanguira koko wiyete recel des documents administratifs et militaires et publication des documents stabilisés secret tawi kadi alda e yamirore ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o suɓima biyeteɗo Serigne Bassirou Gueye menoɗo wonde procureur de la république o waɗi ɗum gardiɗo catala bitegal OFNAC nomination noon waɗi ko par décret numéro 2022-2010 du 1er décembre 2022 OFNAC noon woni office national de lutte contre la corruption et la fraude ko catala halfinaɓe ko fate haɓade mbuñari e nder leydi he kanko Serigne Bassirou Gueye o lomti noon ko biyeteɗo Seynabou Ndiaye Jakite noon caggal kayde waɗi mandaji mum ɗiɗi timmi manda hen kala mo duuɓi tati e gardigo catala bitegal OFNAC manda makko noon gasi ko gila ñande lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Mamadou Dioba ko directeur commercial et marketing société biteɗo OLSN ko société kalfinaɗo ko société nebama o wiyama teb noon o tawe e juuɗe diga woni division d' investigation criminelle o nanguira noon ko détournement woni tigui dirtinde kene qime ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e tati million taw ko franc CFA ko debbo biteɗo Mam Khati Mbacké kañum portenomo plainte o noon ko client société o omo soode mabɓe kala saaha commande uji mawɗi no feewi ko fati e nebama on client noon mbiɗen tigui holliri e nder lebbi sappo e ɗiɗi kene ko ari ko nder lebbi sappo e ɗiɗi kala nde o ari somade Mamadou Diobok taw kañum woni directeur commercial et marketing ene woda ko fawni e dow prix ji jamiraɗi ɗi e nder lebbi sappo e ɗiɗi tan taw o wawi fawde e dow on debbo kene qime ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e tati million taw ko franc CFA kanko Mam Khari Mbacké ko kañum tigui ko on woni directrice kañum ardi société biteɗo GIE Massiata mo tuba ene en juillet 2022 noon kanko Mam Khari Mbacké o heɓino fattange joddade directeur général société o hono biteɗo Désiré Wodrago ɓe goni yewtude ko jara yewtere mabɓe noon ɓe o haali hen ko fati e ɓeydugol cogguji ko fati e nebama directeur général o holliri tigui wonde kaya hay mbuɗu ala koɓe ɓeydi
e ko ɓe jeennomo ko ɗon tigui holliri facture aji makko o haali tigui ko on Mamadou Diop kañum directeur commercial ko heewi yeydemo e kala saaha ko ɗon tigui on directeur yeddi ha suuri ladde ɓe noddi mbiyeteɗo Mamadou Diop caggal ɗum noon kan hollirama tigui Mamadou Diop o yiiɗino tigui sodde deƴƴere makko so rokkudemo mbuñari fodde no gasi juuya million beele mo deƴƴa kono noon o sali ha suuri ladde kanko biteɗo Mam Khary Mbacké o sari ha suuri ladde ko kanko porti plainte Mamadou Diop o noon waɗama déféré aljuma hanki o yesso parquet o nanguira koko fati escroquerie omon toon fadi kay andude no foti visa makko o taƴana wadde nder kasoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena to Diourbel suudu safridu ɗo Diourbel wiyetedu centre de santé Sidi Guissé ene tawe tigui e ganuma mawɗo no fewi saabu kay ɓe kolori joni kene wona balɗe no gasi jeetati koɓe majjiraɓe sappo e ɗiɗo neɗɗo ɓe cellani taw ko wonduɓe rafi biteɗo sida arannoɓe kala saaha ƴettude safruji mumen taw ko anti rétroviro assistante sociale biteɗo Mati Thiam Dieng ko kañum tigui ɓayino kabaru o holliri tigui tuggi juillet ha yetti lewru septembre 2022 eɓe joguino temedere capanɗe nayo neɗɗo ɓe cellani wonduɓe rafi sida aroɓe kala saaha ƴettude leɗɗe mumen taw ko anti rétroviro e nder ɓen noon hen sappo e ɗiɗo ko majjirɓe ɓe melo ɓe donki yitude ɓen natti tigui arde ƴettude leɗɗe mumen oɗo saaha joni koɓe ronkuɓe foof andutto ɓen keedi o holliri noon wonde ɓen wonduɓe on rafi sida ko mettuɓe yiilade saabu kay kala saaha soɓe gari ɓe keewi ko suuɗade ɓe dokkira faux adresse uji ɓe dokkira kadi numéro uji ɗi gona numéro uji moƴƴi to banggue téléphone hayso janggo e jaam a ronki yiideɓe so tawi a yiiɗi yiiloyadeɓe ko caɗele mawɗe ko ɗum woni ko heeɓiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ami Ndiaye jiiɓi ko debbo député Benna Bokk Yakar mo suudu saɗa yejude leydi Sénégal ko kanko tigui wonno piyenoɗo piggal musgal no fewi saabu kay biteɗo Massata Samba kañum idi fiidemo hello musko hakkille caggal ɗum ko député goɗɗo biyeteɗo caggal ɗum noon ko député goɗɗo biyeteɗo Mamadou Niang kañum fettimo petala musgala e reedu ha o yani kay o faddi ko ɗon ronda o nawa to cuuɗi safriɗi docteur Malick Dioba kañum tigui woni kalfinare ko fate safruji makko on noon holliri tigui wonde kanko piyaɗo kanko debbo député piyaɗo o ha o faɗɗi ko cowinoɗo omo yaranno noon e lebbi tati reedu ndu ne yaranno e lebbi tati o holliri noon omo tampi oɗo saaha joni eɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi kay saabu kay o jogori ko wasde nduɗon reedu woni tigui ko jogori wadde fausse couche vidéo noon sarima no fewi e nder réseau sociaux taw ko vidéo cofɗo kulɓiɗi no fewi suudu saɗi leydi Sénégal e oɗo saaha joni kañum ɓuuri bonde hay e ko wiyete lamba kañum ɓuuri kadi bonde hay ko wiyete kaccem so tawi noon laamu leydi Sénégal ƴettani peeje kay mawɗi no fewi luwaji wiji so ɗum rendaki ma meeɗa wari hoore ma meeɗa yaltude e nder nduɗon suudu saɗiyeji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Ziguinchor Lamine Sidibé ko mennoɗo wonde militaire e nder leydi Sénégal omo yarano duuɓi capanɗe tati e jeetati ko kanko tawa noon e nder galle nene makko omo warti taw ko par pendaison woni ƴettude ɓoggol haɓɓa e dande mum ɗum wonno ko ñande alkamisa ɓennuɗo to legal bitegal lewnade tawe e nder falde Ziguinchor goski makko noon nawama to morgue hôpital régional mo Ziguinchor e mbadi enquête Lamine Sidibé noon ko en 2007 ko nden tigui o ummi armé ha laaɓi o wona karɗo calal no fewi saabu o wonduno e rafi hakkille ha joni koto Ziguinchor keddoɗen jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettotoɓe Weltare TV. Kabruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno dey ɗo e nder Ziguinchor ina wayno jangol ngol naati gayenna yewɓe piliweruji e nder Fouga Diaye hande de ɓe mbi eɓe jiiti koye mabɓe nde wonno kala hande e piliwere koɓe gaddi ina wayno yonata yimɓeɓe ɗum noon eɓe belti eɓe jiiti hen koye mabɓe e kolliti correspondant men janoɗo toon holɗum jeeygu mabɓe ngu ina yaari yesso so en mima ɗon jehen to e Djibelor ina wayno ɓe udditi toon atelier o noon ko affaire liggade guese ɗum noon ɓe kolliti ɓe mbaɗi formation fodde capanɗe joyi suka ɓe mbaɗi ɗumen formation ɓenne keeɓi diplomate uji mumen ko fewte e batte ndema wawde wallude yimɓeɓe wawde joganade koye mumen ONG handicapé wonɓe ɗo e nder Ziguinchor ɓe jooɗima handicapé international ɓe jooɗodima e mabɓe ɓe kolliti ñalawma mabɓe o
holɗum no ɓe mbayi wonde holɗum rofolɓe ni ɓe kulliti e nder golle mabɓe kamɓe de ɓe jiiɗa yowitade ko fewde batte jelari ɓe jiiɗi ko jogade mecce mabɓe ɓe jogo golle mabɓe eɓe jangi ɗum noon beele eɓe mbawa nannede e fonction publique ɗum woni koɓe kaali e gardugol handicapé mabɓe holɗum mawɗo mabɓe biyeteɗo Ousmane Diallo on noddi ongeji kewɗi yoɓe mbaɗa feere kamɓe fof ɓe mbawa rendude beele eɓe mbawa wonde konngol gotol laamu ngu wawa joganadeɓe walludeɓe e golle ɗeɓe golli ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko motto kabruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkondirde e Ghalii Abuu Bah yalla koye walde jaam. Allahumma amina seydi keɓe kabruji men e ɗemgal pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ñande talata nogas jeenayyi e lewru jolal maydu ndu lewru jolal maydu ndu ɓe teeɓima tonuji kewɗi no fewi taw ko gawri ɗina gawri noon ko yimɓe guure falde diwan cercle biteɗo yuwaru kañumen ndendinanno ɓen seɓitiɓe taw koye mbadi zakat terroriste en ɓe noon terroriste en ɓe noon jooɗi koto wuuro witego Ouro e nder cercle mo yuwaru ko ñande capanɗe tati lewru novembre gonɗen ndu ɗen gaweje mbawi tigui nawtede ha to sévaré taw ko armée de l'air mo leydi Mali kañum artiri ɗen gaweje ha toon ko commandant de théâtre centre woni théâtre hakkude taw ko opération Mali ko hono colonel Mamadou Massoulé Samake kañum waɗi réceptionné ɗen gaweje kanko colonel Samake noon o waɗi félicité woni tigui o manti o jarni ɓen koninkoɓe ɓe hinde fama walɓe oɗo opération pattama lemijo ha mbawi heptude ɗeɗon gaweje o holliri noon ɗeɗo gaweje so tawi kayna yettinoma e juuɗe seɓitiɓeɓe ko ɗum tigui woni koɓe jeeyata ɓe cotta ɗum armuji ɗine armuji noon woni kadi koɓe kabtorto nder leydi ndi guila kay e koninkoɓeɓe ha e jamureɓe kala kanko colonel Samake noon o holliri noon ɗeɗon gaweje soɓe ɗeɗon gaweje noon maɓe mbawa feccide keɓtade ɗe kay maɓe peccu ɗumen e nder campuji réfugié ji wona doga moltu en ɓe mbawa kadi rokkude ɓe mbawa feccude ɗum kadi e miskineɓe taw ko ɓurɓe miskinade e nder leydi he omo andina kadi yimɓe guure ɗe kala rendinoɓe gaweje mbadi zakkade enen dokka ɓen taw ko wiyeteɓe terroriste en yoɓe gandu ɓe goni koye finance ɓen wiyeteɓe terroriste en saabu kay ko ɗen gaweje woni koɓe codata armuji e kala saaha ha joni ko leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koita kañum woni hoorejo gendi ndi e mbadi transition o bismima aljuma hanki o joddima en audience e biyeteɗo o joddima e en audience e biyeteɗo Cheikh Ben Moussa kañum woni ministre kalfinaɗo fate jangde e coftal ɓalli e nder ha leydi Maroc omo ari noon tawa kadi omo addori ɓatake roi Mohammed VI kananke mo leydi Maroc ɗum wonno ko ñande aljuma nogas joya lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ene tawtorna on audience noon ambassadeur joɗiniɗo leydi Maroc e nder leydi Mali hono biteɗo Idrissa Issa Bayana e wondude ministre de la jeunesse et sport leydi Mali biteɗo Moussa Attara e nulaɗo roi o noon holliri tigui wonde leydi Mali leydi Maroc kay ene harjini ha joni ene dari kadi darde mum fonno darde mum darde wawi fodde kala yidde jokkodirde la moƴƴala e gollodade e leydi Mali e fannuji kala to banggue culture woni pinal économique to banggue fagudu militaire to banggue koniyankagal e sécuritaire to banggue ndenka e kisal kala saabu ɓe kolliri tigui ko jamma duumiɗo e nder leydi Mali ko woni kañum woni jamma falde nde kala ha joni koli kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto Nigéria paadena étudiant nangganoɗo kay dari ñande aljuma ɓeni ɗo to tribunal pénal hamo Abuja on nanguirano noon ko sudde konngudi makko e nder réseaux sociaux ji hella makko tutere tawi kadi ne wondi e natal joom suudu hoorejo leydi ndi woni la première dame leydi Nigéria biteɗo Aïcha Boari e nder réseaux sociaux noon hollirino hen natal ngala natal Aïcha mo wettigi Aïcha ne ɓuttidi no fewi ene
ene fayi no feewi kay alay sago fayi alay sago ɓuttida sabu wuuri ko wuuri tigi ko haalisaji leydi wuuri ko haalisaji miskineɓe caggal ɗum noona nde ɗina konnguɗi yetti tigi e noppi Aïcha ona joom suudu hoore yoni premier dame ko nden tigi o portimo plainte nde o portimo plainte noona ɓooyani ko ɗon tigi o wiya teeɓa o udda e ndera kasoji koreji makko noon kolliri tigi wonde kay o torlama toon fiyama toon piiɗe musta no feewi kanko étudiant noon omo wiye Aminou Adama Mohameda o jibina ko 1998 to université o janggata koto université mo Dutche to rewo Nigéria e jaltu to janggata o nangano noon ko gila o darino yeeso ñawɓe noon ko ñandeno 18 novembre 2022 so code pénal rewama ko famdi kala mo fonno wadde duuɓi ɗiɗi e kaso taw ko kaso ferme woni o yitanangue ko ñande capantati lewru janvier 2022 o noti tigi waɗi yeeso juge ko ñande ndi ko fonno nodditede yeeso juge makko yeeso juge avocat makko noon namdinoma ko fati liberté provisoire beele mo woppite ñande alkamisa ɓennuɗo noon fedde étudiant ji taw kadi ko ɓurde mawnude nder pelle étudiant ji kala erinoma ko fati seppoji gulɗi jaw nder jokkude leydi he kala ha woppite ene wawi noon taw ko ɗin konnguɗi naati e nofuru joom suudu hoorejo leydi ndi portinoɗo plainte ko on noon e oɗo aljuma hanki o hollirama tigui wawi tigui tirtade retiri plainte muɗum oɗon étudiant biteɗo Amina Mohamed woppitama ha laaɓi aljuma hanki o ɗiɗi bowte 2022 caggal kay nde o waɗi lebbi 5 e kaso ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar koto Burkina Faso paden jeni ema koko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ko catal seɓɓitiɓe wite noon ɓe ɓayi ɓe jaltini vidéo woni natal ɓoso walla e nder vidéo e noon eɓe mbaɗa menace wonande kay population leydi Burkina Faso ha tengti noon e tawateɓe to rewo leydi ndi hollide kaya koɓe waɗoɓe janguji koɓe haɓoɓe mumen ha aduna o foftina ɓe kaaɓe mumen ɗum noon ko hollide mette mabɓe kay caggal kay population notade e noddago laamu ngu ha tengti dadiɓe noddi koy ko fatide cohli fodde 50 ujunere taw ko ɓeena witeɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie ɓe cohlino 50 ujunere fodde 90 ujunere wawi notitade hen ɓe kolliri noon ɓaade kay ɓenene jiiɗi gollodade e laamu ngu kamɓene hankkadi wona laamu ngu tan ɓe kaɓata koɓe haɓoɓe hay ɓeena population taw ko notitiɓe e gona noddago koto leydi Guinée Conakry paɗena fodde 100 e 50 neɗɗo taw ko wonnoɓe e gouvernement mo Alpha Condé koko jofa feɗeɗo justice leydi ndi koko jofiɓe feɗeɗo koɓe waɗaɓe kadi ko wiyete mandat d'arrêt woni kadi sous contrôle judiciaire goto mabɓe yaltata leydi ndi ene tawe mabɓe noon Ibrahima Kassori Fofana gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi e saaha laamu Alpha Condé guila lewru avril noon omo tawe nder kasoji fodde laabi 4 omo heeɓa ko wiyete liberté provisoire kono o yaltata kaso o ronka yaltude kaso aljuma hanki o kadi ɗiɗi bowte 2022 watti lawol nayɓiwol ko hemno tigui taw ko cour spécial de répression des infractions économiques et financiére jofinoɓe on feɗen ɓe ɓen tigui mbawno tigui hollirde wonde dossier makko haydara ala koɓe jii hen kene addanamo nanguede oɗo saaha joni wadde yo heɓ ko wiyete liberté provisoire tawa kadi ene wondi e contrôle judiciaire mawɗo no fewi woni kala talata mo wawa arde notitade to suudu to greffier to wawa notitade toon o présente o kadi o yaltata Conakry lamorgo leydi ndi sawa alda e yamirore tawi kadi omo joƴƴina 320 ujunere woni 320 000 euro ta ko caution makko caggal de koreji makko nani on kabaru jogui welama tigui gone heblade ko fate e jaɓɓademo ɗaminade kayya ma o yaltu kaso ko ɗon procureur de la république près de cour des infractions économiques et financières o biyeteɗo Ali Traoré ko on wi loppede waɗi appel nde ɗon ñawore sali kay ha yori aljuma hanki o wonde kay yo hebdemo liberté sali o heɓa liberté provisoire on paami tigui Ibrahima Kassori Fofana heddima e nder kasoji kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jabiri udditen ko to leydi Indonésie to ila biteɗo Java tawateɗe nder leydi he leydi yerɓi toon yerɓande musde fewi échelle mum ko 5,7 échelle de Richter yimɓe hewɓe noon hollirama tigui kuɓeje kewɗe jerɓi toon kuɓeje kewɗe dimbima toon ɗum noon ene tawe ndena yerɓande noon waɗi ko 17 kilométre to banggue worgo wuuro witego Banjar to funnague ila Java ko hollirama tigui kuɓeje kewɗe dilli toon kuɓeje kewɗe kadi jerɓi toon jerɓande mawde no fewi siftinde on kadi kene wona joni jonti ɗiɗi leydi ndi dillino toon yerɓin toon yerɓande ha kene qime 320 neɗɗo wasino hen pittali men habaruji men coftal ɓalli ma jaɓɓa musidɗo men Oumar Dembel Diallo assalamu aleykum
jam ñalle mon hetti ko beltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma bisimilla mon e kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pulaar yaten ko ton to leydi qatar haalane kawguel windiriyankol hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗen ɗon potide kay ñalɗi tata ɓiiji jokkina ñalawma hankin ton to leydi qatar ton to groupe has noon ko hakkude kay kippu mbo république mbo Corée du sud kañum tigui jaɓino kippu mbo portugal mbo Cristiano Ronaldo ngal ɗon potal noon ko kippu mbo république mbo Corée du sud kañum tigui fooli kay kippu mbo portugal baluji ɗiɗi wondude kay e baliyela gotel ha hande koye groupe has noon heɗoɗen nden ɗon potide jokkino kay hakkude kippu mbo leydi Ghana woni kay 5e équipe africaine taweteɗon kay ton to leydi Qatar ko fati ngel ɗon kawguel windiriyankoyel ngal ɗon potal noon ko kippu mbo leydi Ghana kañum tigui jaɓino kay kippu mbo Uruguay mbo Luis Alberto Suarez ngal ɗon potal noon ko kippu mbo Uruguay kañum tigui foli kippu mbo Ghana baluji ɗiɗi wondude kay ndiga kippu mbo Ghana noon ɓe wawino kay hebde faw fetta fawi fetti noon kon ɗon kay wiyetede kay André Ayou kon noon o waɗano kay on ɗon faw fetta kay to ɓiɓɓe Ghana naɓe fanno kay on ɗon faw fetta yahat ɗum noon ko caggal tan nde wasi kay dimbude ɗin ɗon sakuji e on ɗon faw fetta toon to leydi Qatar ɓe sifnorɗo noon kamɓe ɓe tawete ko toon to groupe has noon heɓɓe kay passe muɗum faade kay toon to 8e de finale ko Portugal mbo Cristiano Ronaldo e wondude kay république mbo Corée du sud wadde on faami kay Portugal mbo Cristiano Ronaldo ɓe jogui kay ko toɓɓe jeegom république mbo Corée du sud ne jogui kay toɓɓe nayyi ko noonne kay kip mbo Uruguay ne jogui toɓɓe nayyi ɓen ɗon witeɓe Ghana no jogui toɓɓe tati wadde noon Uruguay e Ghana ɓe gayni kay ha laaɓi kay toon to kawguel windiriyankol ɗum noon ko caggal tan nde kip mbo république mbo Corée du sud wawi kay hebde toɓɓe nayyi hiɓe jogui logginayi kip mbo Uruguay noon ɓe wawi kay hebde ko toɓɓe nayyi kono noon ko loggi ɗiɗi ɓooli ɓe jogui ko ɗum tigui saabi kay ha kay ɓe wawi yaltude e ngel ɗon kawguel toon to leydi Qatar toon to leydi Qatar noon heɗen nden ɗon potide jemma hankinde jokkino kay toon to leydi Qatar hakkude kippu mbo Cameroun kañum tigui jaɓɓino kay kippu mbo en ɗon wiyeteɓe Brésil mbo Neymar Junior ngal ɗon potta noon ko kippu kay mbo leydi Cameroun mbo Abou Babacar kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Brésil ngal ɗon pottanne kadi ko kippu mbo Abou Babacar kañum tigui fooli kay kippu mbo Brésil baliyel gotel wondude ndiga ngel ɗon baliyel noon loggi ngel kay kon ɗon kay wiyeteɗo Abou Babacar Vicente toon to leydi Qatar e gal ɗon potal noon kikiɗan kin kay on ɗon wiyeteɗo Abou Babacar caggal kay nde o waɗi ngol ɗon loggol kay o wawino kay ittude wutte makko kay wadde o heeɓi kartal boɗewal kay ɗon to andanda hoorema ngal ɗon potital koye timmode maggal tigui ngal wonno kono noon o yaadi kay e kartal makko boɗewal e sifnoro noon ɓen ɗon ɓe tawete ko toon to groupe G to groupe G noon jokki yarata kay ko ɓen ɗo wiyete Brésil mo Neymar Junior jogui ko toɓɓe jeegom rewen ko Suisse toɓɓe jeegom kono nonne kay kippu mbo ɓen ɗon wiyeteɓe Cameroun jogui toɓɓe nayyi Serbie jogui kay toɓɓel gotel wadde kay kippu mbo Cameroun e ɓen ɗon kay wiyeteɓe Serbie ɓe wawi kay yaltude kay toon to kawguel windiriyankoyel ɗum noon ko caggal tan nde kippu mbo Suisse fooli kay kikiɗe hankin kippu mbo Serbie baluji tati wondude e baluji ɗiɗi hande ko toon to leydi Qatar noon heddoɗen ñalawma hande ɗen ɗon potide kay hiide fadamade jokku toon to leydi Qatar taw noon ko ɗen ɗon potide kay woni uditoji kay ko fati e 8e de finale sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe kakuni kay kippu mbo Hollande ɓuuraɓe kay andirede Pays-Bas kañum tigui jaɓata kay kippu mbo États-Unis mbo Amérique ɗum noon ko sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe ne hawrata kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji sappo e joyyi ɗi fana e hojom so yeehi ha wattuji nogas ni toon to dunde Europe ne hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fana e hojom maɗen ɗon potide 8e de finale jokku kay hakkude kippu mbo Argentine mbo Lionel Messi kañum tigui jaɓato kay kippu mbo Australie ɗen ɗon poti noon ko kanƴe tigui woni kay potite wodude e ñalawma hande ko fati kay e 8e de finale toon to leydi Qatar. Seydi Diallo Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men Saydou Abou Bah to Likseba Gorgol ko ceerno Babi Sy Likseba FM so tawi noon ko musidɓe tedduɓe coftal ɓalli ko Oumar Dembel Diallo kettimalaki jaam to Ziguinchor ko Amadou Saga Kébé kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.